Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesi on burdo satude on woni odo. Be maaki si tawi yimbe hino duudi, hino mari jawdi, hino mari metiyeji. Ko honno be gerdata no be yara yeso buri no. No gasa ko be buri ngandude kambe tigiri ko ittihad ko portal. Ko dum do wawata nawrude be yeso joni non hali pulal mi tangi naki no wodi ko sattani hali pulal wa hautete ngollen mi tangi naki den golle hino wodi ko sattani hali pulal wa hautete ngollen bay Allah wadi be do hibe duudi be mari metiyeji bantal mabbe gal fu be halda be fotta mo be tippito be nanga hunde wotere darnen labutane darnen ecole darnen ka qur'ana hunjete darnen waden association sigore mugol kone ugol garto kone ugol nai ma remen awe waden jardin dum do fofu association mo be wada ka hakkille mudum si nafi nafay fo kono pullo ko karahan o dépenserta ka o hettata joni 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 kanko yo gollu fi aroyobe ben hali pulal jabata dum mi golla fi aroyobe nangen do fi jardin mo hectareuji bus fi no o do wurira hara tigiti go der dubi 10 der dubi nogay tawete o do no wawi wallitade haysi ko himbe wulure gollo be dépensatebe pullo jabata dum hautete mo be itta seeda fiye yaru yeso pullo jabata dum pullo gine nanda debe ya fulbe kono en ngi jabata dum pullo goto no way nangude do ko yoni miliar siko sudu siko ekko wona ko kanko tu o gera ha o gayna o nyawlo o gera ha o gayna fe tawa sifa makko temedere no wodi be tumbondirata be wawata gaynude ko fi on non mo be accanta e mo be wi gol ko karimo ne gol lande fi Allah men on fi Allah men on tigi tigi on ko siko wattu gol ka jifa ko dun don woni ko no fi yo yimbe yaru yeso ala ka be rewa sina be fotta mo be wada ko wadata kon fi Allah hara landita ki goddum der ton si a hollita mayo a wora mayo goddo manki ma respect o munyora sabo Allah fiyo fotte munyora sabo Allah fiyo fotte munyora sabo Allah fiyo fotte ko dun don haray woni tigiti gon ko nawrata himbe yeso yeedo porto association dare wana joni dare example wana Lipton depuis 1922 Lipton ka Thomas ka fuddi wadde depuis 1920 ha hande societe on existe harna wi go coca cola go fuddi gantin do ma ila ma sha Allah ndare di ancien societe ji fop ta ko mawdo goto sentino kono ande an Allah fo na fitorde enen ko dun do woni en jabata ko dun do woni enen en jabata ndare sigo dina ari do a wi antigi tigon ko adun do ko haray min haray haaju an dabor min na awi ko sunniya ma ko adun do ma ko adun do min haaju an haray na dina dina ma pinan ko yennu gol ma dabor eto no dogira e moda do sari do a wi antigi tigon an antigi tigon ko oto jaddata min na fi yemi yahu walla min be heba oto ma mi walle no oto jama den ta dun woni golle am min haray konno mi gerra ha mi kale hara dun do yara li yaso enen ko golle men denni dun do non nawrata yimbe yeso enen ko woni en alawo ko woni en alawo faydi ko huda do tu enen mi den gayna peji dun fo hi den gayna peji dun fo na jande na gandal ngakire wana meti ngakire wana joyre ngakire wana hakkille ngakiren fop sendari leddi ni fofaydi ko enen buri jaasude
handicapé ko enen buri jiaso de tampube hara enen ngiden fottu nonum pour le fo son jota ko pour le fo son jota na ko kono mimmi gollay do sentier mo milliard wien do fisabilillah ko lendi fo hauti ma nafore fop minna mitti 100,000 ke godde na ngaiti buy goy ang IT buy goy ang goy to lagon ang awa kilike ko dum do wadi portangal si en yara yeso mo be ko yo depansu fi yeso hay si nafo yali ma nafay yumma mama na mana fa be mama na fa tampo be alla kadi sanatu ma qaddamu wa saro sa darni ka gorana hunjete fiya hunjaagi to ma hunjinal to ma bi do ma yaltina ma tun najuma ko yo marsu tu e kadi ka sakki to de baydo e muynitay tun woni kala darno wa society foti ko dina yango foti ko aduna yango yo e bang ngurundan gollo den sa darna ecole franco arabo ma darna ka gorana hunjete ador taho ko jangino ben kabe wurata don ko honto ko be do yobete kon iwata ko dum don adorta ta nawi go laray jangi yer ko jangu ko jango be yobi wo ko dum heto don lungo perdi no ngo perdi no ngare anga ara darna le lekol ko adorto da ko imamu jon kontro wurata kontro waloto sirun do hebike ay bi julerde ecole ma qur'ana hunjinte kontu cerno jom wurata kontu waloto sirun do hebike ara hebi ecole sa hebali dum darnu gol dum agendira do briki wi joni mi do darni ecole dum ko sama kala wonda so hebi ka o nyama e ka walo yawa wi de ande kali ko hebi ton wo on wallito ray fi labotane go dungo o do si janginali yamari duro arada golmo kono enen ko yingo ngom welata en haldi fotti pullo temedere ronkay ko goto e ben temedere gaynata bayno woni ko nyaw mo be no huditi oya mo be tippito tak mo be jabata ko conseil ko wolana ara ko yem beydu du'a o kari yalla beydan en pottangal si en fottali nafata en beydem pottangal dum do non ka hundu kon non ka sahay o wolo do si wiama ko yo cafe atawai tigi tigi on ayi atamu kono si ko kanko tun tawa jama fo yi ayimo pullo no way golle kono ko si ko kanko tun si woni ko kafo wawata aray non e ko adi adi kon si yimbe falama yarude yeso yo be wadu du'a o dabor yo Allah newnam be fottugol si Allah jaabi nani be fotti ko be faala fo be wadai ko be faala fo be wadai si Allah ngakki nani be pottangal ko be nangi fo yanai ko be nangi fo yanai sa yino lado yoyrende Allah hokki monden ko jettugol bale e dane fo putumbindira nokku ngotu mo be woda ko hebi wadana be kadi joyreji andi wiugol devan arabu fop wiugol tigi tigi on e ko bilal adoyto ko ali jannaji dum naawnde sama kala na politique sama kala jonon goy pale ji wonano do yennede wikke wi ko do adoyto naatu dal janna dum na politique sama kala non dum na politique sama kala non e haray tigi tigi on yo Allah fottin en mo venon sinangiri fi yo en fottu en fottay o vesi golliri fi en yaru yeso en yara yeso ara tigi tigi mbarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.